bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon eno gonirɗon min ñagani mon Allah kisal émission Sénégal men ari dernier virage sako e lawol présidence oɗon gandi ɗeɗo balɗe jehruɗo foof gonɗen koye campagne présidentielle mboɗo sikki hay goto humpaka ko joli hen ko eko nandi hen ko en calmini kala en ko ɗo guddirten lawol présidence caggal so Allah lamɗo newni ko le 24 a jogori wonde élection ko ardi pop en jetti dendagal bandiraɓe jokkuɓe e darde ndeɗo yewtere Sénégal men taw ko lawol présidence en dutoro seeɗa e campagne uji ɗi campagne uji ɗi so tawi yimɓe ƴeewi ene heewi ambiance ene heewi paale ene heewi poɗodiral ene heewi kadi hay pelɓodiral noon to banggue coalition Diomaye président e coalition Benno Bokk Yakar ko ɓeɗo ɓuuri hewde mana pelɓodire mana ɗe baddi ɗum fo e waade noon wonko heewi ko fadano e dendagal candidat ji ɗi moni fo haala programme muɗum haala soko tawi joguima leydi ndi holno jogorto ɗum kono soko tawi a ƴeewi ko ɓuuri hen ko hewde ɗum haalaka hen teskama hen noon toñodire eko wattidi ko ɗum kadi koye campagne jeeya soko tawi ene wadda hen denɗiragal ko hen jeeya ko wona ɗum wonko teska e campagne o ko hantoɗiri ene jeeya hen ɓeɓe ganduɗa tawa o ko ministre de la république darade wiya ene adda leñam leñago mboɗo sikki ɗum ko ɗum jumri en jagguirtamo ɗum nde tawno ko baɗɗiɗo yanata kalowo fuujoto jaaɗo ha waɗa ministre de la république so haali won haalullaji enen pop en jonnaki ko haali ko saabu ɗum addata ko certugol ɓiɓɓe leydi ndi te ɓiɓɓe leydi ndi foof poti e leydi ndi moni kala ɗo mbawɗa wonde eɗo mbawɗa jibinede an e goɗɗo onon nandi dentité ji moni kala ne jogui ndimagu kala ɗo welma fo e leydi ndi jaaha toon koɗa toon liggoɗa toon gona toon pirta toon so tawi noon ala ko heddi ministre haali ɗum enen pop en jaggat tan ko jumre ko ferguitere ala mo jumata kanko hoore makko eɗen jogui jorto moƴƴo caggal nde o haali ɗum o andi tigui rigui o ferguitima kono yimɓeɓe yooɓe ndento haalde won haalullaji yooɓe ndento wadde won baɗe haalde won haalullaji moƴƴani emen moƴƴani e ɓesguji men jibinta ko ceerago facette goɗɗo jiyaɗo hen to banggue campagne leñam leñagu ko joli ko ɓooyani ko wayno guure ɗeɗe ganduɗa waɗi ko sarahulleɓe ɓeɓe ganduɗa ko enɗemeje meɗen ko bandiraɓe meɗen ko ɗemɗe men certi kono ko enen koddi eɗen ndesodira eɗen jahodira eɗen kutodira hajuji mone men kala ene jogui dalilu labtuɗo e goɗɗo o kono en jii campagne honorable député mo ganduɗa wi waɗata campagne koye bandum en waɗata campagne koye guure baɗɗe saran hulleɓe dokken hen tan yeeru ko wayno wawde en ko wayno Hamadou Hunare en ko wayno Demmankani en ko wayno Bokkilaji en eko nandi hen ala ɗum ɗo jeeyaka e campagne ɗum jeeyaka e leydi ndi soko tawi noon neɗɗo felliti wiide mbaɗenmi campagne ko ɓeɓe ganduɗa ɓeɗo nanoɓe ɗemgal ngal mbaɗanmi ngal ko ɓe goni bandamen so tawi neɗɗo ne waɗira ɗum campagne sene yaaha fotani naworde ndendori naɓe fotani naworde Sunjubami naɓe fotani naworde Wendu Bosiyankoɓe fotani naworde hoto Kaƴere naɓe fotani naworde hay Ciloñ naɓe waddi ɗum kadi ko jumre saabu ñanden nde ferguitere hefti neɗɗo o bandiraɓe fo darima mbi ɗum wona gonga bandiraɓe fo daari kaɓani neɗɗo o saabu mana ko honorable député saabu ko maire waddi won caɗele walla won gueɗeji neɗɗo o fotani waɗede ɗum nde yimɓe fo daari duuhe ɗum hande so tawi on ruttima e wi ene waɗa campagne te waɗata campagne koye guure ɗe ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa kamɓe ndendi ɗemgal ɗum addata ko leñam leñako bandiraɓe yo ndentoye ɗum jibinta ko moƴƴi jibinta jaam ene wawi jibinde fitina soko ɗum yawti bandiraɓe toɓɓere wonde nde ko enen foof eɗen poti wattude hakkillaji e wote jogorɗo wadde o enen foof eɗen poti wadde sécurisé wote jogorɗo wadde o tuggude noon o mo ganduɗa ka mandataire walla o mo ganduɗa kañum woni mana président bureau de vote walla président de centre rewi maire
rewi sous-préfet rewi préfet rewi gouverneur ha yetti conseil constitutionnel ɓeɗo pop ene poti hormade élection ɓiɓɓe leydi ndi sabu moni kala ene foti wawde wodde moni kala ene yiiɗi wodde moni kala ene yiiɗi suɓade yimɓeɓe yoɓe kormo ko yimɓeɓe gotata ko moni kala yo hul Allah miijo ko maayo anda kala tappalagal ngal mbawɗa wadde hen kala caay sayagal ngal mbawɗa wadde hen a yawta siraɗa ñawdaka saabu ka toñƴo bawɗo wonde fo noon wattu hakkille ma eko kalfineɗa ko mbiyeɗa ko ya rewnu ɗum lawol e neɗɗo e nder ko kalfineɗa ko hen dewrata Allah ko hen dañirta Allah toɓɓere wonde nde waɗi woɓɓe wiiɓe mbaɗata ko bulletin nil waɗi woɓɓe mbiɓe kañumen ni gotoyta saabu wonko metti ɗumen ko gonga mum neɗɗo so wonko mettuma aɗa foti wawde hollirde min de wonko mettimi e saato nde poɗɗa hollirde ɗum nde ene poɗɗa hollirde ɗum ɗo ene poɗɗa hollirde ɗum ni min sinno ko sagam neɗɗo wiyata wotoyta sabu soko tawi a wi neɗɗo no wayni welanima ko waɗi ko fewanima aɗa haɓa e makko a wotoyta ha joni aɗa rokkamo doole yeru soko tawi jogori wotede ngoɗo wuuro ko temedde carte en mbi enen temedere e capanɗe joyo en geddi en gotoyta kanko o ƴetti carte capanɗe joyi ɗe waddi o gañima en cikkumi wuuro ngo so woni temedde carte soko tawi kanko eɗen kaɓay makko en jahat goto nden goɗɗo mo foɗodirta o on fiyamo o anda ko enen piimo ɓuuri wiide mi wotoyani mboɗo jooɗo galle ɗum kadi ala ko ɓeydata ɗum kadi ala ko nafata toɓɓere wonde nde